ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gijilona sadila wodduru ali wuri keɗele teccana wuro gobi bowela sere kunda bafata kon waktu yoni hatumema jawanɓe gidi binne kame karsalla ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Abdou Diouf indi batake faade hoorejo leydi Sénégal e tuggalma duuɓi capanɗe nayyi ko Sénégal hori darnude lawol a genoroki mbawka ko hoorejo leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie caggal sumgoji bannoɗi ñalawma hanki toon to sursarɗiyeji leydi Mauritanie gam suɓade sarɗiyankoɓe jottoɓe e lobbuɗi nayyi windere gam joɗonto ko ɓiɓɓe Mauritanaɓe catal bitegal seni holliti kikiɗe hanki ko landa mbitata IPR ɓafti ha laaɓi to leydi Mali to teni ko finoɓe toon ɓe jalti kamɓe kala ɓe kolliti yiddeɓe ɓoɗo saaha mo gonɗen ko laamu leydi Mali yo daro darde tinnilal gam hefta yogay armeji taweteɓe e nder falde teni ko kabruji mena han jolam jaɓeri ko Ali Abouba woto godde joni jañoɗena paɗena ko ciloña paɗen ko guijilona jafuɗana guijilona noddi oɗo saaha yonti ko ziyara taw kadi waɗante ɗum ko ceerno Aliou Yero Bala mayin ketto hen musidɗo meɗen taw kadi ko ceerno Tidiani Kabiro ay Sar Abdoullahi Sar saminama a juurama Tidiani Kabiro an guijilon weltare ɓe fulɓe addi diine ma on calminama on juurama ay ko teddinirde on e weltinirde on e habrude on ziyara mo ganduɗa baɗowo kala hitande foof lawol gotol toon ko guijilon tawaɗente ziyara o ko ceerno Aliou ceerno Mokhtar an walla mbiya ceerno Aliou ceerno Yorbal an guijilon ɗoentede ziyara e kala hitande foof lawol gotol taw toon to guijilon ziyara on naggama so Allah tawni en o waɗata ko le 9 le 10 le 11 février taw noon ko gardugol ahlul bayti rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e gardugol kada sigidi e taniraɓe sigidi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e gardugol khalifa général mo Madina Gounass woni ceerno Ahmad Tidiani Ba mo Madina Gounass e gardugol khalifa guijilon woni ceerno Mouhamadoul Fadil An mo ganduɗa kadi kañum woni khalifa tillere toon to guijilon e gardugol kadi bini ko woni khalifa général ngal ɓesgu ceerno Aliou ceerno Yorbal an woni ceerno Alhaji Aliou an o woni afo gallo o woni khalifa hande galle ceerno Aliou ɓesgu ceerno Aliou ceerno Yorbal an Abdoullahi Sara ziyara o noon ñande 9 nde wonata ko hirat ko mawludi nabi sallllahu alayhi wa sallam e kala kadi ganduɗo gurdam ceerno Aliou ceerno Yorbal an en haali toon so witi wona dimanche woni le 10 o ñande hen kadi woni ganduɗa o woni ñande jonde ziyara nde ene silkeje ene mbaɗe toon ene waye toon dendagal duuji ene mbaɗe toon nonne kadi e kala jogui toon gurdam ceerno Aliou ceerno Yorbal ene haale toon nonne kadi ñande altine nde woni 1 walla mbiya le 11 ñande hen kadi woni jonde rewɓe nde ñande hen kadi ñande hen duwate ñande hen kadi woni timmode ziyara nde Sar Abdoullahi Sar ni ziyara o sifori e sifa raɓɓitina tan so yaajin ɗon ma en kaala hen ko ɓuuri hen yaaje inchallahu taala Sar Abdoullahi Sar musidɗo ma Tidiani Kabir an toon to heble sukaɓe Afrique kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare no gase ɗiɗi silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeenaya kabruji mene ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale ɓattake gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Abdou Diouf fade e Macky Sall caggal on duuɓi 4 ko laamu leydi Sénégal yinno darnude ngolɗo hen lawol taw kadi ko taccowol ngoɗo hen maayo wongo keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Gambie oɗo sanan genoro
Macky polgu ko horejo leydi Sénégal on ɓattake noon Abdou Diouf holliti horejo leydi Sénégal Macky Sall ene foti jarede caggal darde mum fayidinde oɗo saaha mo gonɗen ha joni keddoɗen koye pont mo Gambie kame Sénégal ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba artini hen ko ɓuuri yaaje caggal nde hooreɓe leyɗele ɗiɗɗe potiti toon to Farafagné. leydi Sar ko noon tigi mbiyen ñalawma hanki o ene wayno woni belemma mawɗo hakkunde leydi Sénégal e leydi Gambie sabu tande oɗo pom innedemo e ñalawma hanki o ene wayno noon fodde duuɓi 40 laamu leydi Sénégal ittinoma ngam oɗo pom wawa darnede kono de ko ñalawma hanki o tigi wawi latade gasi ha laabi ha wicere horejo leydi Sénégal noon caggal nde o yetti poste Kir Ayib ene wayno jaɓɓimomo ɗon nando makko biteɗo président Adama Barrow ko ɗon tigi ɓe joldi e werlago ta ɓe jettiɗo mo birijo mo Farafagné ene wayno caggal ɗum noon nalankoɓe ngana mbawi yimde ɗon baɓe no Touré Kunda Youssou Ndour Jaliba Kuyate kono tan de wonani belamma ɓesguji ɗi pop ene wayno horejo leydi Sénégal caggal tan nde o ƴetti konngol o yetti o manti o jarni horejo leydi Gambie président Adama Barrow o arti kadi e ko fati e ɓe ganduɗa kadi keeri ɗi woni tan leydi Sénégal e leydi Gambie ko leydi gotiri ala ko serdini ɗum so wona tan ko wiite ko colonialisme ene wayno ɓeɗo ko anglais ɓeɗo ko français kono tan de holliri ɗemɗe men ɗe pular olof e joola fof ko enen ndendi ɗum menete o holliri noon o yetti o manti o jarni e leydi Gambie no fewi kadi kanumenen kadi ko kanumen tigui jeeyi oɗo pom ɗum ɗo kadi wonani belamma ɓesgu leydi Gambie kono kadi wonani belamma ɓesgu leydi Sénégal ciftinen tan oɗo pom mo Farafagné adema rewdemo ɗon ademo ko parde e ɗiɗo feeri biteɗe Yeli Tenda e Babe Tenda a waɗano ɗon yontere walle balɗe sappo kono ha ñalawma hande de ko hojomaji daɓɓi tan ndewata ɗon mbawa ɓennude natoya e leydi Sénégal tengti e diwan mo Casamance walle tindoɗa ga to Serekunda ɗum ɗo noon wonani belamma ɓesguji ɗi pop e ñalawma hanki o mbiyen tan eɗen mbiya yoɓe en jogoro jaam koddanen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema ɗo e Farafagné. koddanene Abouba to Farafagné sen giwi ɗon paɗen ko toon to Madina Gounass Dakar ma en jabbo banimen debbo sohna Farmata Ba caggal on nde jonde jooɗi toon to Madina Gounass Dakar e gardugol taw kadi ko jaydiyanke ngarɗuɗo no fewi taw ko biteɗo Ibrahima Khalila Ndiaye kanko e jaydiyankoɓe fulɓe caggal nde ɓe kolliti yoga e jaydiyankoɓe fulɓe nana jooɗe bofoɗe so tawi ɓolsitima tan heewi ko fusde caggal ne kala sa so tawi aɗa haala ɗemgal fulfulde sikkete jinganta ko horejo leydi Sénégal ma en ketto hen banimen debbo sohna Farmata Ba. Seydi Sar no mbiruɗa ni ko noon samedi 19 lewru janvier toon to mairie mo Madina Gounass Dakar no wayno fedde godal no wayno tan juɓɓini toon ñalawma heblo gam janiyankoɓe fulɓe on ɗon ñalawma noon gam heblanade sugngoji horejo leydi amniɗi wadde nogas e 4 lewru février fandu darade no waɗano heɓo gonon o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Halilou Ndiaye mo ganduɗa ko kañum arti fedde Synpics no wayno de hollide kam Ibrahima Halilou Ndiaye caggal duuɓi 12 omo woni e nden ɗon fedde e oɗo saaha no wayno o sohli no wayno tottide golle ɗe woɗɓe kono de o wi ko adi ɗum de omo yinno wadde ko waɗani leñol makko hono ñalawma baɗi ni ɓeɓe ganduɗa kayen goni sukaɓe janiyankoɓe fulɓe no wayno tan kolli hen weltare men caggal kayno nananno omo ganduɗa kañum woni janiyanki mawɗo Ibrahima Halilou Ndiaye kono tan gandano ko pullo hono noon kadi omo wawi gollande leñol makko golle baɗi ni konngol o mo ganduɗa kañum woni Hamme Amadou Ly mo ganduɗa ko kañum woni joguiɗo jokkodiral fedde godal kanko de holli weltare makko e ñalawma hono noon kadi o yi oɗo saaha no wayno de janiyankoɓe fulɓe ina jooɗi e ɓoccone sababuni so waɗi golle mumen no kani waɗirde ni e yoga hen jiira koko fonno jinggude sababuni hoorejo leydi ndi ko pullo hono noon kadi wonno ina mbaɗira kadi joga heddiɓe leƴƴi goɗɗi jiira sababuni hoorejo leydi ndi ko pullo sabima no wayno ɓe kaalir noon waɗi tan kam omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Halilou Ndiaye o holli tan wonde janiyanke ne foti wonde nunɗuɗo e golle muɗum hono noon kadi no foti wonde mo ganduɗa golle mum ko laftude gonata ha ganduɗa hay goto fotani heedande wadde Seydi Sar ko ɗum wonno ko keblanɗen bandiraɓe. sohna Farmata Ba golle ma jooɗi peewi sen giwe oɗon fannu natanden ko fannu dawrugol gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Abdoulaye Wade yaltini ɓattaki mum taw sakti ɗum ko jayde wiyetede Dakar Time ɓe kolliti wonande o windi ɓattake fade Madi Keñan yo accita oɗo saaha mo gonɗen joɗorde toon to sursarɗeji leydi Sénégal siftinde noon kanko Madi Keñan yalti e landa PDS caggal kay oɗo saaha mo gonɗen o jeyama e ƴamoɓe lefol laamu e
nder leydi Sénégal nder hitande gonde nder leydi Sénégal ko noon to jodorde ton to sud sardiyeji wadda holliti yo eggu ha laaɓa o yalta e gardugol sardiyankoɓe wonɓe ton taw ko jeeyaɓe e landa PDS ha joni keddoɗen koye fannu dawrugol dental lundo cetal ngal ɓe inniri C25 hanki ɓe jooɗima kamɓe kala jonde mabɓe to jodorde mbokko guisguis gam hollirde kay doole mabɓe oɗo saaha mo gonen gam yidde hulɓinde hoore joleydi Sénégal kamɓe noon ɓe mbaddi junggo e fandu yidde mabɓe oɗo saaha mo gondena ko kamɓe kala wonde mbir goto beele kadi ɓe kuccodira e benno mbokko yakar ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti ɓe jadani hande ɓe jadani janggo e tumnorgal leydi Sénégal tuma kay ñalawma heccanki walla mbiyen jamma heccanki oɗo saaha mo gonen nde hollitani Karim Wade kame Khalifa Sall jeyaka e ƴamoɓe e lefol laamu hitande ujunnaje 2019 ha joni koye fanno dawrugol keddorɗen ma en kaali Alhaji Amadou Sall taw kadi ganduɗa ko hujjiyanke holliti jiyaɗo e landa PDS ɓe kolliti kamɓene oɗo saaha ɓe mbambata juuɗe mabɓe daro darde tinde lang ha gueɗe kala ndewa lawola caggal noon ñalawma hanki o landa wonande Karim Wade kame Khalifa Sall nawi kaytol ton to CEDEAO gam wullitade ɗumen holko saabi jeyaka e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Sénégal ha joni koye dawrugol keddorɗen ma en kaali Abdoullahi Balde gonɗo maire mo wuuro Ziguinchor tawtorama taw kadi ko mitin mawɗo no fewi baɗɗo e wuuro wiyetego Madina Fall e gardugol biteɗo Hara Sena kanko noon Abdoullahi Balde o holliti oɗo saaha mo welti hen no fewi tene kadi omo ɗamini hoorejo leydi Sénégal ma gaño dawal mum ɗimmal taw yahani ko wiyete dawal ɗimmala ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen oɗo hen suka debbo wiyete ko Astou Fall jaam galle makko wiyete ko Babacar Sako tonto Cameroun 2 kanko Babacar Sako noon ko kiro ɓurtuɗo caggal kay nde o holliti o yi joom suudu makko ne jogui téléphone mum pecce jamma ne haalde e gorko ko nendi o jaggi butel o heeli ɗum on butel mo heeli noon ko ɗon tigui o eeɓi debbo noon ɗo yani ƴiƴam ne yaltane wullane luuka taw ɓinguel mum jaro wile duuɓi tattine ɗaniɗon e suudu he o sokki sundu ha tiiɗi ko ɗon tigui o yaltini ko wiyete pétrole o yiiɗi duppude debbo hawre nde hoddiɓe nani ɗiɗon gulali ko ɗon tigui hoddiɓe kala notti nanguimo caggal noon konin koɓe faaɓuɓe Parcelles Assainies garan ɗon debbo nawi ɗum to cuuɗi safara biteɗo hôpital principal mo Dakar kanko gorko noon ɗo saaha mo gonden omo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe tonto Dakar ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale dadiɓe Babacar Sarr taw kadi ko hettiɓe fannu huuɗo bonko ko tonto Linguére Dara Djolofa kamɓe noon ɓe keeɓi ko wiyete appel woni noddadu ko ɓuuri yawte yaccade kiloji 4 huuɗo bonko ko ne tawe e nder almowara ene tawe nder almowara woɗɗani Dara wuuro wiyetego Edel noon ne tawe nder falde deyali ko toon tigui ɓe jacci kamɓe ɓen dadiɓe nde ɓe gaari ɓe naati oɗon galle ɓe payti ko toon to placard to nden ɓe gudditi ɓe tawi toon kiloji 4 ɓe teɓima toon biteɗo Ousmane Kame Samba Diawara ɓe noon ne tawi juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen toon to Linguére taw woɗɗani Louga sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayndi witende ami ɓe kolliti wonande sungoji bannode ñalawma hanki o taw ko sarɗiyankoɓe leydi ndi toon to sur sarɗiji nde leydi Mauritanie gam toɗɗade wonande e sarɗiyankoɓe nayo jogorɓe joɗanade ɓiɓɓe Mauritanie naɓe e lobbuɗi 4 winderɗi kala e tawtorede cetal seni gardugol biteɗo Mouhamed Val Wolde Bilala kam tigui sakti kikiɗe hanki o wonande landaji 3 caggal nde lundi ɓe mbaɗi ɗum ko wiyete boycott jaɓani tawtore ɗiɗon sumgoji ko wona ɗum kono landa IPR kame landa mbiteka El Islah ne wonde landa PCD ɗiɗo landaji 3 jaadi kono kamɓe kala ko landa IPR woni landa hoorejo leydi ka kanko tigi ɓafti wonande sarɗiyankoɓe nayoɓe kala to wonno Afrique Europe Amérique ha e Asie kala oɗo saaha mo gonen sarɗiyankoɓe mum andama ko noon ko landa IPR gagni ha laaɓi ha wiccera ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande syndicat ji tambiɓe ko fate banggue jangde leydi ndi ɓe jaltini kaytol mabɓe ɓe kolliti ɗo tan e 16 lewru février fandu so gueno haaji so tawi kay woni gueɗe mabɓe toppitaka gurdam mabɓe ha e jabɗele mabɓe kala so tawi ala ko toppitani no foti yarude ni koɓe natanoɓe ko wiyete hofgo juuɗe jangde
fande wodata e nder leydi Mauritanie kala ha joni tonto Mauritanie keddordena mayen kale jayde witende Sahara Media be kolliti wonande remorki mawdo jannodo kikiɗe alet taw kadi ko kikiɗe kirɗo no fewi yaltirde tonto Rosso e nokko biteɗo PK 53 ha ganduɗa kene foronde 10 km caggal nde otoji kewɗi e mbolokini toon kamɓe kala ɓe donki ɓennude e kamɓene ɓe kolliti mette mabɓe no fewi fade laamu leydi Mauritanie gam hollide ɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie foti heɓade e heɓanade ko fate banggue hono ɗiɗo hen joɓɓi so tawi jani taggal ɗiɗon remorkeji ne juuti en kadi kewi ko barde laabi ɗi e wonande kala keñiɗo dañata yaade ɗon e ɗon ko famɗi ko kala waktu ha e waktuji ɗiɗi ma sabbo ha on remorke wawi tedde ɗon ɓe kolliti mette mabɓe no fewi yidde mabɓe ɗo saaha ko laamu ngu yewten haqqille mum so tawi ɗiɗo remorkeji jani beele kadi mbawa ittede ko ɓuuri yawde e yaccade mene moni kala wawa yaade haaje muɗum ha joni tonto Mauritanie keddorɗena mayen kale jayde witende Sahara Media ɓe kolliti hoorejo leydi Mauritanie e ñalawma hanke tonto Nouadhibou udditi toon walla mbiyen fawi toon hayre mum adinde ko fate banggue station mawɗo no fewi e tawgal ko moftawo yogga e diƴƴe caggal noon teskede ɓoyata Nouadhibou ma serte ɗom ka ha laaɓa e taw kadi jar muɗum ma won 650 million koppreje eggiya ha joni tonto Mauritanie keddorɗena mayen kale jayde witende Mouri Wepa ɓe kolliti wonande ɓeena finaɓe e nder falde Guidimaka yoga hen joɗima tonto Nouakchott cakti konguɗi mumena e hollirde ñande 1 janvier nduɗa hen lewru ndu gonɗen hollitama kene foto wonde 53 ɓiɗɗo Mauritanajo kalkima e maaje kadɗe hakkude Espagne kame Maroc yidde mabɓe noon oɗo saaha mo gonen ko laamu ngu yo saktan ɓen ko ɓuuri laabde kamene ɓe daña no ɓe jooɗori caggal oɗo saaha ɓe ɗanoto ko guitela gotela jayde witende e Sahara ɓe jaññima hen subaka hande ono fewi ɓattake giwɗo e oni walla mbiyen hachere holliti kene foto wonde e 53 ɓiɗɗo Mauritanaɓe halkiɓe ganda so tawi ɓenne jeeya hen walla jeeyaka hen kono kam ñande 19 lewru janvier accident musɗo waɗi e nder maaje kadɗe e nokko bita Alboran nokko bita Alboran ko toon tigui hakkude Maroc kame Espagne on accident noon waɗi koye batoji ɗiɗi ha ganduɗa kene foto wonde 1jeeɗiɗi neɗɗo majji hen walla mayi hen ko hen wonde kala ɓe ganda so tawi kam ɓen 53 ko hen jeeya walla jeeyaka hen ha joni tonto Mauritanie eɗen jettina duwawa wonande jaydenke fulɓe ngana taw kadi ko darinoɗe darde fayodinde no fewi e jayde leydi Mauritanie biteɗo Abouba walni mbiyen biyetenoɗo Abouba jaltuɗo aduna jamma hanki o yalteɗo no wira ñalawma hande o tonto Guénale PK 7 mo Nouakchott eɗen jettin duwaw dendagal jaydenkoɓe fulɓe kala e dendagal leñol fulɓe kala e dendagal gollotoɓe haalirde radio Mauritanie nde gueno yurmotomo yaafomo e sawtowol gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo e musidɗo men taweteɗo tonto leydi Mauritanie woni ceerno Boubacar Gaye kame ceerno Mouhamadoul Ghali Ba en jettini duwaw en liɓe kadi eɓe jettinen duwaw e dendagal bandiraɓe men fulɓe taweteɓe tonto leydi Mauritanie kala sen giwi tonto Mauritanie paɗen ko tonto Algérie andama oɗo saaha mo gondena taw kadi ko ñalawma mo sungoji mbaɗata e nder leydi ndi e nder ɗeɗo hitande gondena 17 lewru avril hitande ujunnaje ɗe 19 ko nden tigui sungoji mbaɗata caggal nde Abdoulaziz Bouteflika hoorejo leydi ndi jaro duuɓi 62 taw kadi ko gonɗo e pousse mum walla mbiyen gurwen mum ene pousse hollitima je ƴamoɓe lefol laamu dawal mum jeeyo ɓal e nder leydi ndi caggal nde laami leydi ndi guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi holliti ko hen jeeya kono saaha mo gonɗen hollitama o wona karɗo cellal no fewi sen giwi tonto leydi Algérie koto leydi Mali paɗena ñalawma hanki o tonto Teneko sukaɓe hewɓe finoɓe nder falde Teneko e guure ceertuɗe kala kamɓe kala ɓe nottima e rango wonande pelle dariɗe yiɗɓe rende nokkuji mumen kamenen ɓe kolliti tuma kayde chef d'état majeur mo leydi France holliti wonande ñande 10 lewru janvier ɓe joɓima pittali kene fota wonde jihadiyankoɓe nogas toon to jalluɓe oɗo sahan ɓe kolliti ɓe ngala e ndenka hay seeɗa yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laamu leydi ndi yo daro beele kadi wonande pelle joguitiɗe armeji taweteɓe e nder falde Teneko kala mbawa hettetede beele jaam duumiɗo ene arta e nder falde Teneko ha joni toon to Mali keddoɗen fulɓe noon mbi kala ko heewi rufata kala ko ɓurti hewde rufaɗa ndeɗo fedde witende CNC
CNSC en wonde CSDM taw kadi ganda ko dakkana yelimana kambe kala be kawriti be jodima to palais de la culture Amadou Hampâté Bâ mo Bamako be jodima tona ngam waytade cadele fulbe ha tente wargoji bannode nder ndedo hen hitane wal ndudo hen lewru ha ganda ken fonde capantato en jeedido pullo mbasi fitane nokko bitedo kalango en wonde nokko bitedo bankaso kambe non be koliti mette mabbe ne fe tawtore Soumaïla Cissé lundi yanke enen wonde sardi yanke bitedo Mamadou Hawa Gassama ne wonde sardi yanko be wodde kambe kala be koliti o do saha yidde mabbe ko yobibe be kalandaro yobibe lendi kalandaro kabo kala ko fati e kareli jibinoji musibbaji e halkare e nder leydi ndi kala ko wana dum ko non nyande no gasse joyi wala tan bien nyande no gasse joyi ndido hen lewro ma pelle kewde hatente tabital pulago ma pelle kewde njoodo tonto leydi Mali ngam yurntade de do hen gede badoje e nder leydi ndi ha joni tonto Mali keddodena ma en jaha tonto Segu wuro witengo toyo en tawe e mayo masina tonne kadi pelbundiral wadi ton nyalawma hankio ha koninke goto mo leydi Mali wasena fittando mudoma tibaji kewdi ndupama tona walta mbiyen koninke goto wasi ton fittando mum yimbe dido majji jita ka taw cagam non koni kobe nde ngari on sakam taw ben wadbe galdona badal jehi boli mumen be janno ko posto konin kobe taw konin kobe ne mawnina nokko fate bangi lawala capande joye jetati lawala taw kadi ko mawninde manditare konin kobe leydi Mali cagalde mawnina ko ne tigi jango ngo wadi e nokko biete wadi e nokko biete toye sengi wi e odana fanno keddana ha joni koye jango wongo tonto nokko bineɗo bankasa tonne kadi wuro witengo nyondo ne tawi nder falde Segu tonne kadi ko worɓe jogitiɓe jeni ton e wuro witengo nyondo ɓe mbari toon neɗɗo goto yimɓe ɗiɗo majji hen ɓe gañi yimɓe hewɓe no fewi ɓe duppi toon yoga e galleji taw ko tibaji tawetenoɗo e nder wuro witengo nyondo sengi wi tonto leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena toɗɗama wonande gonnoɗo taw gonnoɗo gardiɗo taw kadi ko catala seni ko fate banggue sungoji leydi ndi taw kadi ko biteɗo Salifou Kebe toɗɗitama oɗo saaha ñalawma hanki kanko yaadimo kala biteɗo Bakary Mansane e biteɗo Bano Sowa kam tigui joɗani landa UFDG taw kadi ganda ko landa Selen Diallo kamɓe kala noon ɓe joɗima walla ɓe darima ñalawma hanki e yesso tugnogal leydi Guinée ɓe gondima ɓe jogoro catal ngal jaam e cellal e kisal kame nunɗal kala Usu Konde ko debbo dariɗo salade yaware e nder leydi Guinée e rima ñalawma hanki taw kadi ko ɓurɗo ɓattade landa RPG arc-en-ciel taw kadi ko ɓurɗo ɓattade kaɗana landa e rima ñalawma hanki o wonande ambassade mo leydi Russie so tawi ne yiiɗi jaam ene yiiɗani jaam leydi Guinée yo hetto ɗon so yiiɗa jaam yo yaltu leydi ndi caggal nde waɗi discours muɗum toon to Cheikh Touria wonande Alpha Condé ko lamɗo gollotoɗo yiyani holko saabi seppoji ene mbaɗa e nder leydi Guinée sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen ɗiɗo ɓurnoɓe ɓattade Guillaume Soro taw kadi hen goto wiyeteno hen goto wiyetno ko Kone goɗɗo ne wiye Dumbuya kamɓe ɗi noon ɓe biftama ñalawma heccenki o taw ɓe bifta koye werla goto mo hinde katkat ɓalejo worɓe tato jomen sembeji taw wiyeteɓe muscule en dooleje ɓutte no fewi ɓen tigui gonno hen dahiɓe haɗo noon ɓe cuwa taw yitede andaka so tawi ko dawrugola walla koko wiyete malab ko ɗum tigui woni ɗon oɗo saaha mo gonɗen jaydeli kewɗi namdima so tawi ko dawrugol walla ala so tawi kadi woni koko wiyete malab woni ɗon walla ala so tawi kadi wonkoɓe mbaɗi ko e wonde kala eɓe jiile ɓe cuwa taw yitede to Burkina Faso andama inde kame yeeso oɗo saaha mo gonen lomtiɗo taw kadi oɗo hen bitinoɗo Paul walla biteɗo Paul Kaba Thiaba e gonnoɗo hoorejo jagorɗo e leydi ndi joƴƴinɗo ɓataki mum ñande aljumande iwe laamu ha laaɓi andama oɗo saaha lomtiɗo mo biteɗo Christophe Joseph Marie Diabré on tigui lomtima oɗo saaha mo gonen ganduɗa hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi ha fayma hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi kam tigui wonno jagorɗo e laamu Blaise Compaoré kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli o woni kadi sarɗiyanke to sarɗiyeji ndu leydi Burkina Faso kam tigui toɗɗa oɗo saaha mo gonen ñalawma hanki o kam tigui toɗɗa yo ardo hoorejo jagorɗe ma toɗɗa noon jagorɗe mum ɗe wawata gollodade e caggal teskede laamu yaltu ngu haɓaki hay seeɗa ko fate banggue pelle ceɓitiɗe kala ñalawma so wona koniyankoɓe ko hoɓɓe biftama mbarama e nder leydi Burkina Faso
sen ngi wi ton to Burkina Faso paden ko ton to leydi Ghana halfinaɓe ko fate banggue jangguina leydi ndi cotal bitengal GESA ɓe kolliti oɗo saaha ɓe kadi cuuɗi jangguirde leydi Ghana kala sukaɓe fiyede e cuuɗi he an jangguinowo so tawi aɗa funtude cukalel an dokka ɗum gandal funtu ɗum kono so tawi a fiyi ko yeeso ñawore daratoɗa toggana kiram ɓurtuɗam moƴƴani oɗo henna debbo o rewre joom galle makko koyngel ha yetti nokku biteɗo tukkuradi noon ko toon tigui suka debbo jarduɓi no gas e tati toon tigui gorko honni oɗon suka debbo caggal on de gorko jippini oɗon suka debbo e auto mum suka debbo naate galle ko ɗon tigui kanko debbo ɗo moggirino wonate galle he o tawi toon oɗon suka debbo ko ɗon tigui o foodi suka debbo hoore muɗum o ngati ɗum e tondu ha taƴi kanko noon suwata o jaggede kono suka debbo ne tawe e cuuɗi safara oɗo saaha mo gonɗen sen wi toon to Ghana koto Nigéria paɗena koninkoɓe Nigéria mbasi pittali nayya to kadi ko koninkoɓe e nokku biteɗo bundi yadi noon ne tawe e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon kamɓe koninkoɓe kollitiɓe jooɓin pittali e Boko Haram naɓe jeeyo e nokku biteɗo bagga noon ne tawe nder falde Borno hakkude mumen nokku biteɗo Mafa ko toon tigui ɓe jooɓi pittali Boko Haram kañum ne holliti yoɓin pittali nayyi taw kadi ko jeeyaɓe e koninkoɓe leydi Nigéria to Madagascar paɗena to ɓooli cattuɗi garno toon jooɓin pittali jeenayya toon to Antananarivo fof woni lamorgo ngo ɗum waɗi ko jamma heccanke o caggal to ɓooli ɓurtuɗi gaari toon ha ganduɗa yogay leydi yerɓi toon ha ganduɗa galleji kewɗi mabbi oɗo san hollitama yimɓe hewɓe jeehi jaade ɓakkere cuwata o yitede e ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi mabɓe kesso huccite ɓesgu leydi kala wondi ene jogo leydi ma jogoɗum jaame celal e kisala ko nden tigui toɓo mango ari toon ha yooɓi pittali jeenayo oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto Ghali Abouba Afghanistan Russie Venezuela leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓuɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ko noon tigui kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Afghanistan puɗɗotoɗen altine hanki o fedde seɓɓitiɓe ɓe hinde taliba ɓe mbaɗi jango mabɓe musgu e nder base militaire taw ko halfinaɓe ko fati e renseignement woni koninkoɓe ñukintoɓe e nder leydi he ko famde foof ɓe jooɓima pittali capanɗe jeegomo e joyo neɗɗo tawa foof ko koninkoɓe ɓe hinde renseignement koto leydi Russie paden e nder maaje kaɗe leydi Russie e nokku to wiyete détroit de Kerch no tawe e nder diwan Crimée ko laaɗi batoji ɗiɗi dimdunoɗe gaz ha teddi ko kañum cumi nder maaje he ko famde foof yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen koto leydi Venezuela paɗen altine hanki o diɗɗal militaire uji lundiyankoɓe laamu Maduro ɓe mbajjiɗino nder guidde laamu makko wadde coup d'état e ñalawma hanki o e nder coup d'état hen coup d'état o noon waɗi rate woni tigui coup d'état o yarani noɓe jidirini no gasi jeeɗiɗo e mabɓe kamɓe dadiɓe yinnoɓe derguidde laamu no gasi jeeɗiɗo e mabɓe mbiyama teeɓe e oɗo sahane tawi e juuɗe laamu ngu ñalawma hande o noon lundiyankoɓe hewɓe taw ko saliɓe laamu Maduro jippima e booli wadde seppoji mumen hollirde tigui wonde jaadani e ɗi jaadani e laamu Maduro on holliri noon holliri wonde no gasi jeeɗiɗo militaire nanggama ko hoorejo suudu sarɗiyeji ndu biteɗo Diosdado Cabello koto leydi France cakkitoɗen to nokku to wiyete Saint Denis koko police yiiti toon ɓandu debbo goto mo duuɓi 49 kanko debbo onon ko ɗeɗɗano o wara o wedda e nder kam goto e nder losgoji mabɓe gorko goto hollirim wonde goto e sehilaɓe mum hollirin haalanino ɗum wonde wari fitta o jooɓima fittandu sehil mum debbo mo wudduno e nder leydi he caggal nde ɓe mbaɗi losgoji mabɓe noon ɓe jokki losgoji ɗon tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe e gorko on yare duuɓi ɓaɗɗo ngal yare duuɓi 49 e oɗo saaha omo tawi juuɗe police mo Saint Denis jolam jaberi Ghali Abouba to leydi Gambie kodnene Abouba to leydi Sénégal ɓinguela pulla sohna Farmata Bahɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ha noon jalluɓe mbason hulde babaɓe deggodiri kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɗon tedduɓe